Margué. Ko jam? Ko jam kay. Ko jam? Ko jam kay. Ça va, seydi? Machallah. Machallah. An kam man jaltanɗa galle mon ndi, galle mon jeyani ko bonɗa ko? Tagi mbiɗa noon? A yiyani ko bonɗa ko macci? Bon, ko woni hen kay? Enen kay rewɓe njeya ɗiɗo coñci. Enen kay rewɓe. Ndiyam ana mi rewanno en. An mo ngingir musirel andi ko yibbo ka tampi. Eyyi, mais ɗum ɗo yoɗani e debbo. Ko yoɗani e debbo. Par ce que ɗo ɗo sa yeehi mbedda ala fof façon neɗɗo ma fottata. Yiyam mum fof kala. Onon giɗo ko ma kalon. Ko woni problème on? Wona ɗum, sa yalti ɗo e mbedda ala fof façon neɗɗo ma fottata. Mbi ala fof fotta façon neɗɗo fof. Ala ɗum ɗo kam yoɗani. Mbima ala mi rewande ko saha e woni mbima. Mais ala. Mais nenam ka debbo. Min andi kim debbo kam andi wona gorko. Ɗo joni sa yeehi aɗa wawi fottude e ceerno, fotta e wali, fotta e responsable, ala fof façon neɗɗo ma fottata. Mais ni yoɗani e ma. Mbimi ala ko woni hen ndiyam, ala mo rawanno mo gingel musidɗo andi koko yeehi ha tampi. Mbiya noon nanña ɗo en. Mo. Sa nen, sa yi mbeɗa waajo ma rek, mbeɗa jibini hono ma e nene galle, walla sa yi mbeɗa waajo ma, andu mbeɗa wawi jibinde, walla nanguirma mi comme no mbiya. Nani, mbaɗi ko noon, ko ken jas wattata koye. Mbiya ñande fof mi sangi bëggol, ok? Wa rew, ba nga xam yow, xamal sa bopp. Ça va? Ça va? Ça va bien. Nice. Machallah. Cool. Alhamdulillah. No ngorɗa? Machallah. Bisimilla ma. Fot saison, fot saison. Fot saison joni. Naka? Machallah. An kam? Joni man. Boy, yalla mi ñaadi di. Ɗum mbiɗa ni? Ɗum galami. Oui, nen ko nen jiiɗi. He. So ƴeewi de hanki hiɗ mbeɗa yahanno. Foti meer gom yaha tan ko haali. Ɗum fii pantalon wonde simis tan huccirem tan mo haala. Wi ko ɓoymi ko wona tekke pewɗe, wona cuuɗi man njaltirem gallamen e mbar nene men jeego. Mbimo yawum ko haaju ko mustama hen. Mbar hettinani. Bébé a waɗi erreur. Non, oui, franchement, a waɗi erreur. Pourquoi? Ayi mawɗo ko sehil Allah, kadi mi ɓoyti. Kadi mawɗo wona fetel. Souvent eɗen nganndi, kono so a lelnaani ɗum ɓaara. Kadi kala keccuɗo mo, wi ɗum mawɗo. Kadi hannde so a tolniima e tolno suka, yo won ko heewi ko ndenɗaa. Kadi so a woni suka, yo heew ko heewi ko ndenɗaa quoi. Kanko mawɗo, ko giƴum nene ma. Ko ɗum, je pense que ko ɗum tagi mo wiide mo ya waɗ ni walla ya waɗ ni. Mais huno ko moƴƴani, neɗɗo yahude haaju mum tan si weedaani. Ay needi, kanum tan nafata laabi. Eyi, needi wona kaalis kono ne sooda kala ko yiɗi. So a yiɗi hisde teddi mawɗo. Ɗum kam bon, mboɗo yiɗma ha to, aɗa anndi ni mboɗo yiɗma. Mais bébé amen, huno ko moƴƴani tan ɗum, il faut mi kaala. Kala ko mo rewani ɗo. Tu sais que je t'aime. Écoute-moi très bien. Tu sais que je t'aime. Aɗa anndi mboɗo yiɗma. Te kadi aɗa anndi min ko ɓerdam ƴettumi tottumami. Hannde mi yahata ta ala, mi wonata ta woɗani. Donc en tant que mbeɗe conseil ma, donc waw jaɓde conseil am. Je t'aime. Ok. Je te love. Ok. Voilà. Voilà, très bien. Donc, ko mbiyan ko, ko watta koyɗam. Voilà. Tu sais que je t'aime. Voilà, donc mi yiɗa waɗde ko metti ɓernde ma. Kadi jiɗmi mbaɗa ko weli ɓernde ma. Mosa noon seeɗa. I like you. Jen gale. Jen gale. Ah oui. Ƴeew, wona tan mère o yiɗi yiide mo ni. Ah, so yiimo ko surprise wala. Bébé, I love you, bébé. Je t'aime. Oh, bébé. Bébé, nangi wuri, ah. Accaram mboɗo tan mo. Hande wuri. Oh. Ah, ko mère woni? Mère ma ko jaltu. Bon, bon, bon. Nene. Nene. Ay. Mama. Naam. Nene, nder sal, mboɗo mara. Wula ko. Bébé. Oui. Andi kam geɗel gori ne woodi. Jiɗmi hannde so tawi mère ari, ko yewtande mo no mbaami e ma. Te alaa ko jiɗmi han kadi so wonaa dewgal ngal ko waɗa feere. Normalement. Il est temps, parce que sinon rek ngeen, hono amen mboɗo wande mbawi arde wonde sajjet nawma. Wonde ɗon e bojji, gacca ɗon e bojji souffrance. Jaɓata. Fiya. Buka. Aɗa andi foti ni. Gite nayi jiɗondirɗe seɗa ndaarondira. Mi wiima ya wonni wonni. Ya wonni ko giɗɗi. Yo hannde sa woni jeeri mi woni waalo. Jamma ne jennga mboɗo yiide. Koode ne ñaara wiide doga e ceero. Yimbo yeeyi yidde yiɗani. Jawɗo gilli kadi yiɗa. I love you, mon bébé. Je t'aime aussi, mon amour. Je t'aime. Min jiɗmi ko so mère ari. Hannde ko haalande mo fof yo gas. So mi heɓi vendredi garowo, jiɗmi ko yo fof gas. Il faut que mi daña jewtidiiɗo mère. Il faut que mi daña fof ngara. Sa araani an gasa. Parce que il est temps. Il est temps. Dewgal yettintaaki. Assalamu aleykum. Hey, mama. Aliou. Ma no nguurɗa? Mawɗum, machallah. Koɗo ma ari? Ma koɗo ari. Bébé yam ari, mama Doro. Ma, o woni bébé Binta. Binta mbaɗɗa? O woni bébé am. O woni mo jiɗmi resde o mama. O jiɗmi addude ɗo e galle he foftima ma tampi. Waaño jiɗmi ko jalta hankadi waaño. Mi addani mo poftinoowo ma, mo ma jewtidiiɗo ma, mo jiɗmi mbaɗmi e ɓerndam, te mo mbaɗmi ngannduɗaa ko oɗo kam, mama ƴeew. An dal mon moƴƴi rek, ƴeew, ƴeew. Mama, ko jiɗɗa e makko tan an, an tan ko an haalata. Te kadi jiɗmi ko alaa ko heddi o vendredi, bat feere nene, hume. Ma to kam wona o. Ok. Ala, o waawa wonde debbo ma ƴeewoy goɗɗo. Nena gañol walla gonga ma? O waawa wonde debbo ma. O woni bébé Binta. So mi wiima mo waawa wonde, waawa wonde. Ƴeewoy goɗɗo. Ma, wona ko woni mo kalantuma mi, ça fait déjà joni 2 ans mbaɗa haalama, mboɗo wima ko woni jammi, woni jimmi vraiment reste. Aliou, o waawa wonde debbo ma, ƴeewoy goɗɗo. So mi wiima mo waawa wonde. Anndu waawa wonde. Oɗo ñande fottimi makko. O ɓornaaki comci ni, mbiɗa waawi wiide mo ɓornaaki comci. Mbeɗa waajo mo, mbeɗa nanngiri mo comme no mbiyam, mbeɗa waajo mo, so tawi ko haali kam ko, min e hoore mi hersu. Ay, mi darnomi ɗo, mi ronku yaade. Ko haal ma? O yii minen, minen min nguuri nguurndam amen, min kaɗa ɓe wuurde nguurndam maɓɓe, alaa fof ko haalani, kala ko haalani ko jejjuɗo. Bébé Binta, ko an wimo noon? Ko min mami hen ko. No, min poti noon. Min mata annda ko nena? Mi annda, meɗa présenté kam mbimi. C'est pas possible. Mais nene, ko wayi heen wonde fof, jooni yaafno mo, ko yumma, yaafno mo rek, yaafno mo. Waawa yaafade. Waawa yaafade. Ma? Waawa. Non, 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 non. Rewɓe ne keewi haa maayi, mais o waawa wonde debbo ma. Nene, kanko jinmi. Alaa, waawa wonde, waawa wonde. Waawa wonde. Ƴeew, wallam. Waawa wonde, te mi hebbinaani haala. Ka ɓiyam, mbeɗa horsin ma, a horsin kam, oɗo waawa wonde debbo ma. Nene. Waawa wonde. Waawa wonde. Kono nene, ɓiye so woni mandiloowo, fini mandili, a accidi ɗum e ko mandili ko, nene, mbiɗa ko yo bon. Waawa wonde. Mboɗo yiɗi mo. Waawa wonde, wallahi waawa wonde. So wiima wonta, wonta. Oɗo wona debbo ma, te o waawa wonde debbo. Ɓe anndani fof ko an waɗi quoi. Eyi. Waawa kam, te haala ka, nene ɗo ko. Ummude o yaltu galle. Nene, nene, kanko jinmi nene. Ummude o yaltu galle, yaltu galle. Nene, nene, kanko jinmi nene, nene. Ummude o yaltu galle, yaltu. Ma. Yaltu galle o, waawa wonde debbo ma, yaltu. Yaltu galle o, rewɓe ne keewi. Mbaɗden debbo taw wona. Ɓe waawa wonde debbo. Et puis koyngal ma won arti ɗo. Nene, ana o. Waawa, ana waawa, waawa wonde debbo. Nene, so Allah nene, nene, te min kam ko oɗo tan jinmi. Waawa wonde. Wadde nene, wona ko souffrance am jiɗɗa? Waawa wonde. Wona ko souffrance am jiɗɗa? Alaa problème. Non, ko ɗum jiɗɗa? Non, non, waawa wonde. Mais nene, ko hay so tawi on, min kay so mi tinino, mino haali kam fof, nde o haali kam fof, nde mbimi on ko fotaani yennude mawɗo. Parce que mawɗo wona diima Allah kono ɓooydi muɗum. Mais waawa wonde. Alaa ko mi haalani mo ñande heen mama. Waawa wonde. Waawa wonde. Nene, a waawa wallude? Waawa wallude. A wallim sabi Allah? O jaabi kam ko mi waawa wallude. Mais min noon mi resata. E nguurndam am, hay gooto mi resata nene. Mi wonta res. Taw ɗum noon, so mi resani oɗo, mi wonta res e nguurndam. Sa welama mbasa res, mais oɗo kam, a resta. Ya waɗi ɗum. Sa welama mbasa res ni. Jooɗo mbasa res. Mais oɗo kam, waawa wonde, waawa wonde kadi, waawa wonde.